Mala'ul arda unjuhiyatan wa ghatrasatan yuqbiluna alayhi khaifina wajifin. Yas'alunahu ar-ra'fata wa yaquluna, "Madha asaka tasna'u bina?" Ɓayru Nulaaɗo hewtidi e ngu konu, Quraysh tawi wata dartaade, o yewtirɗe nden noon laaɓi buy. Ɓayru ɓe yi'i on, ɓe Qurayshiyankooɓe hollunooɓe dundarankaaku, ko ɗum woni unjuhiyya, dundarankaaku, bi maana hurmugol haa feƴƴiti, yoora ɓernde, waɗa piiji ko boni, hara ɗenƴaaki. Waɗoowo ko boni, hara hay o hinƴata hakke makko, o boni, ko ɓernde makko yoori. Ɓee ɗoo noon, ɓe tawi hannde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hetti saare nden, ko kamɓe laami ɗon. Ɓe immi, ɓe ari, ɓe tawi Nulaaɗo, hiɓe huli, hiɓe aani, hiɓe lanndoo mo yo yurmin. Ɓe lanndoo ko honɗum waɗata men, ko honɗum waɗata men. Wa yaqulu lahum fi samahatil anbiya, "Idhabu fa antum tulaqa." Nulaaɗo jaabii ɓe no moƴƴere annabaaɓe ɓen hewtirta non. Moƴƴereeji annabaaɓe ɓen no feƴƴiti moƴƴereeji ɓe wonaa annabaaɓe. Nulaaɗo fewti ɓe inni, "Yahee, ko on accitaaɓe. Yahee, on accitaama." Kala mo ko ɓen no ɗo no mari buy ko ɓe yewta fii mum, Nulaaɗo maa kaali, "Idhabu fa antumul utaqa'u." Yani, wonaa on rinɗinaaɓe, ko on accitaaɓe. Si tawno o wiino utaqa, harayno o maccinɗinii ɓe si o acciti ɓe. Kono ɗo, "Idhabu fa antumu tulaqa", maana hay huunde fawanooki on, adii mi wiide yo yahu. No wonirɗon ɗon non, hiɗon jeyi hoore mon, haa jooni hiɗon jeyi hoore mon, e hoore ɗum ɗon kadi mi newnanii on yahe. Inda dhalika, a'adda Suraqatu bnu Malikin rahilata. Suraqatu wonaa ka saare Makka hoɗi, ɗen anndi. On tuma o hebili mbaɗɗateeri makko ndin, ɗum le ko ngelooba, yahoo ko woɗɗi o ko ngelooba ƴettay non. Wa mada ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama li yu'lina islamahu bayna yadayhi. O fokkiti yaagol ka Nulaaɗo haa o tinda e maɓɓe, kanko tigi o ewno, o hollita ɓe, o naati ka diina e yeeso maɓɓe, kamɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O ari, wa ma'ahu al-ahdu alladhi katabahu lahu qabla ashri sanawat. O ardi e kaydi nde o wi'no yo Nulaaɗo winda, o jonna mo, o jogoo ndin, o ardi e ndin kaydi. Windanoondi duuɓi 10 ado nden ñande. Qala Suraqatu, laqad ataytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam bil Ji'rana. Nulaaɗo ɓayri Fatu Makka feƴƴi, ko Gazwatu Taif hikkinoo ɗon, si ɗum ɗon feƴƴi Gazwatu Hunayn. Ko ɓayri ɗin ɗon feƴƴi si ɓe yilti Madina. Jooni non ka ɓe gaynoo Fatu Makka ɗon, Taif hawti. Inni ko lo'ere yimɓe Makka ɓen, taafuyaagal maɓɓe waɗi haa Nulaaɗo hetti saare nden. Kamɓe non ɓe itte on ella ɗon. Ɓe mooɓi konu. Nulaaɗo inni habbotaako haa ɓe tawa ɓe Makka, ɓe seeni kamɓe tigi, kamɓe konu maɓɓe ngun, ɓe tawoyi ɓe ton. Ɓayri ɓe feƴƴi ɗon, ɓe mooɓondiroyi ka wiyetee Hunayn. Ɓe mooɓino non konu moolanaangu. Nulaaɗo kadi tawoyi ɓe ton, gere on wulno moƴƴa, haa ka Qur'aana on sifi fii gere wonno ɗon. Ɓayri non ɗum feƴƴi, Nulaaɗo no artude, hiɓe iwde telen ton, ɓe artira Makka, ɓe hoota Madina, ɓe hewti e saare ka wi'etee Ji'raana, hinde ɓadii Makka, hakkunde Makka e Taa'ifu nde woni, kono ko Makka nde ɓuri ɓadaade. Fa dakhaltu fi katibatin min al ansar. Wo o ari Ji'raana, o tawi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o ukkiti e hakkunde e groupe ansaariyankooɓe. Hari larme ɗen no senda, ko inneten kon fenɗo ɗo bataillon. Ko ɗum woni katiba e haala Arabu. Mooɓindirgol yimɓe gila 100 haa wona 100 ma 200, ɓee ɗo on wona groupe gooto, goɗɗo halfine ɓen ɗon, ko ɓen ɗon haani waɗde wo, ko on ɗon haalante kanko o kippa fii mum. Yo non hari ansariyankooɓe no waɗana sifa ɗin e katibaaji, o ari non o naati e nder katiba goo. Fa ja'alu yaqra'unani bi ku'ubi rimah. On tuma ɓe ƴetta pooɓe, hono wiyetelan, baanguuji ɗin, ɓe duɗɗa e makko ni, ɓe tappira mo ni, e fii, hono wiyetelan, hulɓingol mo. Wa yaquluna ilayka, ilayka, madha turidu? Yilti, yilto, konto yahata? Diri ɗon, diru, yilto, yilto. Honto yahata? Kono o fanki buɗe. Wa ma ziltu ashuqqu sufufahum hatta gadawtu qariban min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ɗon mi seeki saffeeji maɓɓe ɗin, mi yehi haa mi ɓadi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ala naqatihi, hiɓe ka hoore ngelooba maɓɓe. Fa rafa'tu yadi bil kitabi wa qultu, ya Rasulallah, ana Suraqatu ibnu Malik, wa hadha kitabuka li. O inni ko, ayyo Nulaaɗo, ko min Suraqatu ibnu Malik, ko ɗum ɗo windannoɗaa lan. Fa qala Rasulu alayhi salatu wassalam, udnu minni ya Suraqa, udnu. Hadha yawmu wafa'in wa birr. Suraqatu, ɓado. Ɓado yo Suraqa, ɓado. Hande ko ñalaande jonnutugol hakke, hunnugol ahadi, hunnugol fodoore. Fa aqbaltu alayhi wa a'lantu islami bayna yadayhi wa niltu min khayrihi wa birrihi. Mi ari haa mi hewti mo kanko Nulaaɗo, mi feññini diina kan, mi naati ka diina, o waɗani lan moƴƴereeji makko buy e jokkereeji ko waɗanta lan kon e moƴƴereeji. Lam yamdi ala liqa'i Suraqata ibni Malikin li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghayru bid'ati ashhurin hatta ikhtara Allahu nabiyyahu ila jiwari rabbih. O wi wonaali yiidugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e Suraqatu ibnu Malik si wonaa lebbi, kono qissa on ɗo no, haray no falji, no ɓuri lebbi seeɗa, fawi e hitaande, e yiidugol maɓɓe e faatagol Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Ene no fawi e hitaande. Fa hazina alayhi Suraqatu ashadda al-huzn wa ja'ala yatara'a lahu dhalika al-yawm alladhi hamma fihi bi qatlihi min ajli 100 naqa. Ɓayɗo Nulaaɗo feƴƴini, Suraqatu suni moƴƴa, o anndita nde ñalaande nde o faalano warde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam fii gelooɗi 100. Wa kayfa anna nuqa dunya kullaha qad asbahat al-yawma la tusawi indahu qulamatan min dhufri nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. O annditi wondema gelooɗi aduna on fof hannde, ɗi fof hannde, ɗi fotantaa mo e ɓer peɗalun ko taƴetee kun, e si Nulaaɗo on herñike peɗalun, peɗal kun yanay ko ɗum, ko ɗum innata qulama. Maana peɗalun herña kun yani kun ka leydi, hannde kun ɗon iwi kun e Nulaaɗo no ɓurani mo gelooɗi aduna Allah on fof. Gelooɗi aduna Allah on fof hannde no fotantaa mo e ko batte feɗaango Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam herñaango. Wa ja'ala yuraddidu qawlatahu lah: "Kayfa bika ya Suraqatu idha labista siwara Kisra?" O anndita ko Nulaaɗo fodunoo mo, ɓe inni, "E Suraaqa, ko honno wawanay ma ñande jonnaɗaa jawe Kisra ɗen?" Duna an yukhamirahu shakkun fi annahu sayalbasuhuma. O annditi ɗum, fodunooɗo mo on feƴƴini, kono mo annditi foduɗo mo on foɗataa ɗon no ɗayni. Mo anndi ɗum waɗoya ñande goo. Ɗon kadi feƴƴi. Thumma daratil ayyamu dawrataha karratan ukhra. Ñalɗi ɗin kadi, honno wentalan, ɗi turni ɗon, ɗi waylindiri ɗon kadi. Wa ala amrul muslimina ila al Faruqi ridwanullahi alayhi. On tuma Abubakar lonti, ɓayɗo fii makko, o feƴƴini, Umaru lonti. Wa habbat juyushul muslimina fi ahdihi al mubaraki ala mamlakati Farisa kama yahubbu al isar. Ko e nder laamateeri makko ngon konuuli julɓe ɓen immori wa nduluuru, yehi e laamateeri Farisi ndin. Wa tafiqat tadukku al husuna wa tahzimu al juyusha wa tahuzzu al urusha wa tuhrizu al ghanaima hatta adala Allahu ala yadayha dawlata al akasira. Ɗi konuuji ɗon, kala tataaji ɗi ɓe waɗunoo fii wata goɗɗo hewtu e maɓɓe, ɓe fusi ɗin tataaji ɗon. Kala konuuji ɗi ɓe addunoo, ɓe fooli ɓe. Kala laamateeriiji wonnooɗi, ɓe liɓi laamateeriiji ɗin. Ɓe mooɓi ngaluuji moolanaaɗi, Allaahu on waɗi ittugol e laamateeri ɓe Kisrayankooɓe e juuɗe maɓɓe kamɓe ɓe julɓe yahunooɓe waɗi jihaadi ɗo. Bi maana adala on ɗo, bi maana ko ittugol few Allaahu on mehi laamu ɓeyɗan on. Allaahu waɗi ɓee ɗo yo ɓe mehu laamu ɓeya ngon. Wa fi dhati yawmin min awakhiri ayyami khilafati Umar. Ñande go'o takko ka sakkitoron e nder laamateeri Seydina Umar ni, qadima ala al-madinati rusulu Sa'd ibn Abi Waqqas yubashshiruna khalifata al-muslimina bil fath. Ñande go'o, ko Sa'd ibn Abi Waqqas wonno hooreejo yahugol ngol telen ka Farisi to. Ɗum anndi en yewtino seeɗa e nder fii Marakatul Qadisiyya e Nahawan e ko nanndi e ɗin. Awa, takko ka laamateeri Seydina Umar ni lannata ɗon, goɗɗo hewti Madina, himo iwri ka Sa'd ibn Abi Waqqas, himo ari weltinirgol julɓe ɓen, weltina Seydina Umar, wonde Allaahu on newnanii ɓe, ɓe udditi leydi Farisi ndin, ɓe hetti ton. Wa yahmiluna ila bayti mali al-muslimina khumsa al-fay'i alladhi ghanimahu al-ghuzatu fi sabilillah. Ɓe addori ka baytul maali, maanaa ko jawdi ko julɓe ɓen jeyi ko fof, no woodi ka marete, inne baytul maal. Ɗum woni trésor on fewndo ɗon. Jihaadi on no waɗa, sariya ka Qur'aana no waɗi, wondema si ɓe yehi jihaadi, kala ko heɓi ton ko yo mooɓindire, sende pecce jowi. Jowa ɓanngal naɓe ka baytul maali, ɗeya pecce nayi luttuɗe sendane waɗuɓe jihaadi ɓen, marɗo puccu waɗane geɓe tati, marɗo wonnoɗo seppude waɗane geɓal gootal. Ɓe mooɓi ɗum ɗon ko yahata kon ka baytul maali, ɓe addi haa ɓe hewtini ka Seydina Umar. Falamma wudi'atil ghanaimu bayna yaday Umar, nadhara ilayha fi dahsha. Ɓayru ɓe addi ɗum, ɓe hewtini ɗum, ɓe wallini e yeeso makko. O ndaari, o ŋalɗi kanko. Wa qad kana fiha taju Kisra al murassa'u bid-durr. Maagewal lanɗo on, hari ngal tawa e ko ɓe addi kon. Maagewal cuɗiraangal kala ko innetee no foti e ko satti piri, wono jaama e ko nande sifa ɗin piiji e kaŋŋe. Wa thiyabuhu al mansujatu bi khuyuti dhahab. Conci makko goo, pikkugol ngol ko kaŋŋe pikkirano. E maanaa ko gaaraaji kaŋŋe waɗi pikkirano conci makko goo. Wa wishahuhu al manzumu bil jawhar. Haray kadi ko wattotono ɗo kon, on no wiyetee lan fii laamu ngun, ɗum ɗon kadi no waɗana piiji fotuɗi e welɗi. Wano o médaille on ni. Wa siwarahu alladhani lam tara al aynu mithlahuma qattu. Kadi jawe makko ɗen ɗiɗi, hari mo marno jawe ɗiɗi, goɗɗo yiitere yi'aali ko laba hewtiiɗe. Wa ma la hasra lahu min an-nafa'is al-ukhra, e ko goɗɗo waawata limude e piiji satta piriiji. Huunde si innama nafis, haray no satti piri. Fa ja'ala Umar yuqallibu hadha al-kanz al-thamina bi qadibin kana fi yadihi. Seydina Umar hari no jogii lekkun, ɓe waɗira ni, ɓe liƴƴitira ni, ɓe waylitira ni, ɓe dirna kun ɗo, ɓe ɓanna kun ɗo, ɓe fonta kun ɗo, ɓe itta kun ɗo e hoore kuma ɓe ndaara. Thumma iltafata ila man hawlahu wa qal, "Inna qawman addaw hadha la umana." Ndaari ɗum ɗo fof ɓe, tawi ko jawdi hittundi. O inni yimɓe ƴettuɓe ɗum ɗo rondi gila ka ɗum heɓinoo ɗon addi haa jonni lan ɗo, ko yimɓe nunɗuɓe ni. Han? Sina ɗum woodayno e ɗum ɗo on, ko ɓe yeɗi hoore maɓɓe hara hewtaali ga. Fa qala lahu Ali ibn Abi Talib wa kana hina idhin hadira. Ali ibn Abi Talib hari no ɗon, o wi'i, "Innaka afafta, fa affat ra'iyatuka ya amiral mu'minin. Walaw rata'ta la rata'u." Ɓe wi'i, Seydina Ali a wi'i, "An Umaru, A yondini, ko ɗum waɗi laamateeri ma ndin kadi yondini. Tawno a ukkuno juuɗe ma e mum, hiɗa ñaamude jawle ɗen, laamateeri ma ndin fof kadi mo be hendino wo ñaamay. Ko ruuɗagol ma ngol addi yo laamateeri ma ndin ruuɗo, ɓe lamminɗa ɓe yo ruuɗo. Wa huna da'a al-Faruq ridwanullahi alayhi Suraqata ibn Malik fa albasahu qamisa Kisra wa sarawilahu wa qiba'ahu wa khuffayhi wa qalladahu sayfahu wa mintaqatahu wa wada'a ala ra'sihi tajahu wa albasahu siwarayhi, na'am, siwarayhi. Inda dhalika hatafa al-muslimuna, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Ko on tuma Seydina Omar noddi Suraqatu bnu Malik, o ɓorni me dolake Kisra on, e tuuba Kisra mban, e ko conci Kisra ɗin fow, e paɗe Kisra ɗen, e kaafa Kisra kan, e ko dadorgol Kisra on, koko haddotono, o waɗano wano sentirwol ngol, ko non wolirten enen, kono ka Pulaar wona sentir, ko dadorgol wiyete, ma duhol. On tuma o ƴetti maagewal ngal, o waɗi ka hoore Suraqatu. O ƴetti jawe ɗen ɗiɗi, o waɗi ka juuɗe Suraqatu. Ɓayde ɗum waɗi julɓe wonnooɓe ɗon ɓe fuu, ɓe wi, "Allahu akbar," laaɓi tati. Thumma iltafata Umaru ila Suraqata wa qala, "Bakhin, bakhin." En mba ɗum ɗo no ŋalɗi ni honno? Ko ŋalɗi waɗi ɗo honno? O ayrabiyun, ko tasghir boni wadde. O ayrabiyun min bani Madlajin, ala ra'sihi taju Kisra, wa fi yadayhi siwarahu, thumma rafa'a ra'sahu ila as-sama wa qala, "Allahumma innaka mana'ta hadha al-mala rasulaka, wa kana ahabba ilayka minni wa akrama alayk, wa mana'tahu Aba Bakrin, wa kana ahabba ilayka minni wa akrama alayk, wa a'taytanihi, fa a'udhu bika an takuna qad a'taytanihi litamkura bi." Thumma lam yaqum min majlisihi hatta qassamahu bayna al-muslimin. Ɓayru Suraqatu wattama ko o watta ɗo, on tuma Sayyidina Umar fewti mo inni, "Kawe, Arabuhum, burure, jeyaɗo e Bani Mudlij, hande no watto maagewal Kisra, o ƴetta jawe Kisra, o watto ɗum. Ha, ko ŋalɗi waɗi ɗo, Allah no waawi. Ko hayfini fii Kisra, haa tawi ko jawe makko ɗen jatte, teddini fii ma an Arabiyyun jeyaakun ka burure, e teddini fii ma haa tawi ko an wattotoɗe." Maanaa ko diina kan waɗi ɗum. On tuma ɓayde ɗum feƴƴi, kanko Seydina Umar o ɓanti juuɗe, o fewti ka asama dow. O wi, "Allah, ndi jawdi ɗo, ngu ngalu ɗo, a haɗi ngu Nulaaɗo ma on." Yani Nulaaɗo yi'aali ndi jawdi ɗo, ɓe heɓaali ndi jawdi ɗo, ɓe tawaaka ɗum ɗo. E hinle kamɓe, hiɓe yiɗaaka ma, hiɓe teddika ma ɓuri lan. A haɗi ɗum Aba Bakr, himo yiɗaaka ma, himo teddika ma ɓuri lan. A ƴetti ndi jawdi ɗo fuu, a waɗi e juuɗe am min. Allah, mi moolike ma, wota taw hara ko jonnirɗa lan ɗum, ko hudugol lan. Yana ko ya jonnan ɗum ɗo fii ya nangitiroyan fii muɗum janngo. Allah wata waɗanan ɗum sabu ko mi nangitiroya. Seydina Umar ɓe maaki, o immaaki ka o jooɗi ɗon haa fuu senda, mo ɓe ƴetti geɓal mum yehi, kanko o naɓoraali hay huunde ka suudu. Taaliqon ɗo juutata fotan, sabu qissa on ko huunde wootere waɗi hakkunde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e Suraqatu. Ɗo kutubu tarikh wa sira no lollini goɗɗum nder ga, ko kutubul hadis on kañum lollina fii muɗum. Hono Bukhari e Muslim, hiɓe tabintini, Suraqatu jokkiti Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o hewtitike ɓe, ɓe maakodi, ɓe waynondiri, kono e hoore kon ko ɓe waynondiri ɗon, kamɓe ɓe tabintinaali wondema Nulaaɗo fodiimo jawe Kisra ɗen. Bukhari e ka Muslim. Jooni non, defte go'o, wono Ibnu Abdul Barr ka deftere makko Al Isti'ab, e Ibnu Hajar fi ka deftere makko Al Isaba fi Tarikhi Sahaba, fi Tamyizi Sahaba, e Imamu Shafi'i ka deftere makko Al Umm, e Bayhaqi, e fi Sunan Al Kubra, ɓee ɗoo no tabintini fii wondema Nulaaɗo foduno mo. Kono mo ɓe rewri on haa hadiise on ka rewi ɗon, ko wi'eteeɗo Al Hasanul Basri, ko taabi'i. Taabi'i, maanaa ko taalibaajo sahaabaaɓe Nulaaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam, o tawanooka, o yi'aali honno wi'etee lan Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Jooni non no woodi e taabi'iina en, si ɓe inni huunde kaari waɗi fewndo Nulaaɗo, haray no hatonjina anndeede ko hombo e sahaabaaɓe ɓen holli ɓe. Ɗum waɗi kamɓe ka ulamaul hadis, ɓe inni hadis on ɗo ko hadis da'if, ɓayri ko Hasan woni raawi on. Kono ɓeeɗa, kamɓe ɓe tabintini wondema ko goonga, oya wattaama jawe ɗen. Ɓe wi'i wurin hari ko aaden ɗuuɗa leeɓiijo, ɓayde o fonti juuɗe makko ɗen, tawi himo ɗuuɗi leeɓi, himo sewi. Ɓayde o wattaama jawe ɗen, ɗe arno haa ga daande junngo ga. Ɗe arno haa ga, ko ɗon ɓayde ɓe yi'i wondema ko sukunu makko ndun ɗuuɗi kon, ɓe anndi wondema ko aaden ɗuuɗa sukunuujo, tawi kadi ko aaden sewɗo. Ɓeeɗa tabintini wondema Nulaaɗo foduno. Kono Imaamu Shaafi'i kamɓe ɓe maaki, si tawii tabitii tun Sayyidina Umar jonnii mo, o ɓornii mo ɗee ɗoo, hay si Nulaaɗo fodaali mo ka kene ɗoo, maana hay si riwaaya on no inni wondema no ellano e makko, kono haqqille no jonni wondema hari no gasa Nulaaɗo fodiino mo. Sabu no jeyanoo e aadaaji Seydina Omar, si goɗɗo hanndaa e huunde, ɓe jonnataa mo. Jooni non, suɓugol on ɗon e hakkunde o jamaa ɗon fof, jonna mo ɗum ɗoo, holli Seydina Omar no tippi e goɗɗum, si o waɗi ɗum ɗon, naa ɗum ɓe jonnayno wonɗo o won. Ɓe waawno ƴettude ɗee jawe ɗoo, ɓe jonna wonɗo o won. Ɗen riwaayaaji ɗon, kamɓe ɓe wowlaali fii dolekaaji makko ɗin, e tuuba makko mban, e paɗe ɗen, e maagewal ngal. Ko ɓe wowli tun ko fii, honno wiyetee lan, jawe ɗen ɗiɗi. Ko ɗum ɗon, haray karamokooɓe buy no yaari wondema si tawii yimɓe siira ɓen e taariika ɓen tabintini huunde, haray hinde mari lasli. Hay si ɗon si yimɓe hadiise ɓe ndaari, ɓe tawi rewraa ɗon ɗon, haray ellano e makko, kono kamɓe ɗum ɗon no tabiti. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, kamɓe ɓe inni no waawi wonde hara Nulaaɗo foduno mo. Kono non hadiisi ka sifaa ɗon wondema Nulaaɗo fodii mo, ko hadiisi on ko da'if, hadiisi on ko hadiisi lowɗo. Ɗum non karamokooɓe hadiisi ɓe wi'i. Jooni non ko fii ka Suraqatu ɗo, huunde wootere faameten. Foti hadiisi on no lo'i, maa hadiisi on no selli, maa hadiisi on no ɗumanni, huunde wootere no tabiti. Wondema Nulaaɗo ñande goo hari no raɗaa, no huli, wota ware e laawol. Ɓe fotti e goɗɗo, on ɗon on Alla waɗi heedoode hakkunde maɓɓe, o waawaali waɗde ɓe goɗɗum. Ɓe innii mo yo yiltito, kala mo o yi'i yo eto, o majjina ɓen ɗon hara ɓe hewtitaaki Nulaaɗo hannde kadi. Ɗum non no tabiti defte ɗen fof, Bukhari e Muslim e kutubu siira wal hadis fof no tabintini ɗum ɗon. Goo. Ɗimmun ɗum, Tabiti wonde Suraqatu bnu Malik arno o naati ga diina ɓaawo Fatuhu Makka. O wonduno ka ɓe seedanoɗo wondema ka diina o, Allah ɓantay fii ka diina, ka diina feeñoya ñande goo. Kono ko ɗon o jooɗi o habbi haa Fatuhu Makka waɗi, ɓaawo Fatuhu Makka o naatoy ka diina. Ɗum ɗon kadi ko haqiqa, no selli, taarika no jaɓi. Jooni noon himo gomɗinno wondema diina kan heɓay doole. Hiɓe wi'i kadi wondema ko wiino yo Nulaaɗo yo ɓe windan mo kaydi hun kon, ɓe holnii mo, fus waɗataa mo, ɓe jonni mo kaydi o ɗo, a ɗo mi holnii mo, woto gooto waɗu mo goɗɗum. Ɗum ɗon kadi no tabiti wondema Nulaaɗo waɗanno mo ndin kaydi. Ɓayɗo o aroyi, o yaltinno ndin kaydi, Nulaaɗo inni, "Hii, ko goonga, ko min foduno jooni aro." Ɗum ɗon kadi no tabiti. Tabiti kadi wondema julɓe ɓen heɓuno doole, ɓe yehi, ɓe immi, ɓe dari, ɓe liɓi laamateeri Furs, Farisiyankoɓe ɓen pew. Wonnooɗo hoore maɓɓe on Kisra bnu Hurmuz, ɓe honno e telan, ɓe wari mo, ɓe naati ga palais makko, ɓe ƴetti kala ko wonnoo toon, hay ko wattotonoo kon, ɓe mooɓi, ɓe addi. Ɗum ɗo kadi ko haqiqa. Jooni julɓe ɓen, ɓe heɓi cuucal e doole e wakkilaare e ballal Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe yehi, ɓe liɓi laamu Farisiyankooɓe ɓen ka funnaange, ɓe liɓi kadi laamu Ruumiyankooɓe ɓen, e laamu Kaysar ngon ka hirnaange, ɓe laami e funnaange e hirnaange, kamɓe ka hakkunde ɓe wonno. Ɗiɗo no tabiti. Telemma fii ka yimɓe Qurayshiyankooɓe ɓen ɗo, e yewtino fii qissa on, kono ɓayde haray toujours ko heyɗintintee ɗum. Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, eɗon anndi no ɓe yaltiri non, en yewti hay ka qissa Suraqatu ɗo, en anndi no Nulaaɗo yaltiri. Ɓayru ɓe ari ɗo kadi, ɓe holli no Nulaaɗo artiri Makka. Ɓayru ɓe hewti Makka, ko warunooɓe hoore, ñaamunooɓe jawle, lettunooɓe yimɓe, sonjunooɓe diina ɓen, ko ɓen ɗon waawa hannde. Waɗnooɓe kala bone, ko waɗetee kon, ko ɓen waawa hannde. Jooni non, ɓee ɗoo on, tawi doole alaa, hiila alaa hannde kadi, ɓe waawataa dartaade Nulaaɗo. Doole Nulaaɗo ɗen no ɓuri ɓe. Jooni, Nulaaɗo hetti saare nden, ɓe laamike saare nden, ɓe liɓi sanamuuji ɗin, e Bilaali noddini ka Kaaba. Hannde kadi, ko innetee kon jaahiliya on lanni few. Laamu, kala laaminooɗo ɗon, laamu makko ngun lanni. Jooni non, hiɗon anndi, telemma ka feeno ɗo, ko waɗetee wondema waɗnooɓe ko boni ɓen fof ko ɓe nannge, ɓe ñaawe, ɓe honno wiyetee lan, seeɗa rewne e hoore maɓɓe nder boneeji ɗi ɓe waɗnoo ɗin. Qurayshiyankooɓe ɓen, hiɓe tanƴini ɗum non, hiɓe tanƴini kadi goɗɗum goo, hiɓe tanƴini no gasa si ɓe jeeji Nulaaɗo accay. Kono hiɓe tanƴini ko innetee kon justice on ka rewi e hoore maɓɓe. Ko ɗum waɗi, ɓayde Nulaaɗo gayni wanngaade, ɓe fof ɓe ari ɓe mooɓi, mo ɓe no huli. Ko riwayaaji goo ko wi'no, "Ma tazunnuna anni fa'ilun bikum?" Qalu, "Khayran, akhun karim, wa ibnu akhin karim." Ko honɗum tanƴinino mi waɗay? Min, min tanƴini ko moƴƴi waɗata, ɓayde ka moƴƴo ɓii moƴƴo. Nden ñande hari ko moƴƴo ɓii moƴƴo. Sahirun on, kadhabun on, kahinun on, majnunun on. Ɗum ɗo fof ittaama jooni. Hannde ko akhun karimun wa ibnu akhin karim. On tuma si tawi ko yaarugol haqqille calcul bani Adama on, wawɗo on no mari haqqe waɗgol sariya e hoore mo o waawi on. On woni sariya on jooni non ɓayru ko huunde kaari waɗdunoo en, jooni a ara e waɗa nden huunde kaari ɗon si waynondire. Maanaa ko diina kan salinoɗo, jooni are naaton ka diina. Mi accita on. Yani on condition ɗon, si Nulaaɗo maakuno ɗon, hay gooto salotaako. Kadi gooto inata Nulaaɗo tooñi. Ko fii diina kan waddi en, jooni non are silmon, mi yaafo on. Silmuɗo wo mi yaafoto mo, silmaali wo mi rewa sariya on. Gooto salotanoo ko ɗum ɗon, haray ɓe inne Nulaaɗo kadi ko nunɗal gollitiri. Kono Nulaaɗo innaali are, ta'aalaw. Ko ɓe inni ko idhabu. Ha? Mantiqul ashiya on ko inno jooni, are waɗon huunde kaari mi accita on. Si mi rinɗina on. Si na ɗum son araali waɗon huunde kaari mi accitata on. Kono ɓe inni jooni yahe. Maana yahe on jooni mo ɓe yo hootu, mo ɓe yahu gollitira hakkille mum ɗen kañum. Wota gooto forcé naata ka diina. Mo ɓe yahu, faalaaɗo naata ka diina, on tuma aroya o naata. Mo faalaaka naatude on, mo waawi jokkude haaju makko. Kono noon goɗɗo wiyata hannde kadi o forsa o naata, o naata ka diina. Ɗum waɗi Nulaaɗo maaki yo ɓe yahu. Ɓayru ɓe yehi, gooto fof e maɓɓe tawi si kañum kadi si ko ɗum ɗo, heɓata wowɗo waɗande ɗum moƴƴere si hewtinde moƴƴere ɗo. Anndi e saa'i goo, moko ba no nanngiri e moƴƴere ɓuri ko nanngirte kon sariya. Hiɗa waɗana mo moƴƴere, ɓe inna, "E, ko waɗanɗa Allah ɗon tigi tigi, hannde kadi a waawi lan." Alaa hay hannde kadi ko mi waawa waɗde, ɗo ɗon a waawi lan few. Saa'i goo no waɗira noon, ɓee ɗo ko yimɓe rimɓe, marɓe hakkillaaji, e wonnooɓe innaade jooni yo danndu ko jeyi kon. Kono ɓayru ɓe tawi hannde kadi ko ɓe jeyno ɗo wonaa hay huunde. O rewgol salama ɗo na goɗɗum, hannde kadi ɓe naati ka diina. Ɓe woni kadi hanki hari ko kamɓe wonno haɓude Nulaaɗo. Bimbi kiikiiɗe hade kadi jooni ko kamɓe e Nulaaɗo woni haɓoyde woɓɓe goo. Ko kamɓe fof e Nulaaɗo iwdi Makka yehi Hunayni e Taif haɓoygol ɓen ton. Ko ɗum waɗi haray annabaaɓe ɓen kamɓe no ɓe ƴettitirta piiji ɗin non, nanndaa no ƴettitirten non enen, kono haray ko yamira ɗen toujours mo waawi ko yo yaafo. Yani ko ɗum non ƴettete leçon on tigi, mo waawi yo yaafo. Ko addi a waawu kon holli ko an woni hombo. Hannde kadi hay sa hollaali goɗɗum, hannde kadi ɓayri tun a waawi anndaama ka hombo. Anndaama siɗa kelɗi ma, siɗa dolni ma, ɗa mari sabu, kono a waawi lanni, ko ɗum ɗon ɗaɓɓeteno ko ya waawo. Jooni ɓayri a waawi, hannde kadi yaafo. Ko ɗum ɗo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam holli, tawi kadi, tawi ko ɗum ɗo ɓuri labeede, jama o fof ɓe naati ka diine ki, yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Hannde kadi tawi mo bee no welti e argol naatagol, min kadi ɗum ɗo luttataa lan, min kadi bee mi tawa e ɗum ɗo. Hannde kadi fof ari naati ka diina, jama on tawi mo bee ɓernde mum no waali. Kadi jawle ɗen, ɗe jawle ɗo, yoga e sahaabaaɓe Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, jawle ɗen dirnaali ɓe ka ɓe wonnoo ɗon. No jeyaa maɓɓe Seydina Omar ɗo e Seydina Ali, ɓee ɗon kamɓe jawle aduna on dirnaali ɓe ka ɓe wonnoo ɗon. Laamateeri maɓɓe ndin wonan ɓe sabu fii yo ɓe wontu miskinɓe. Seydina Omar ka o laaminoo, o wontuno miskino. E hannde kadi, ko heɓaynoo kon, tawi hannde kadi o waawataa heɓude sifa mum. Hay dépense on tawi ko yo ɗuyte. Piiji ɗin fof, conci ɗin ko yo ɗuyte. Piiji ɗin fof ko yo ɗuytu, yo ɗuytu. Wi'uɗen kala si fow accitii ɗuuɗay, si fow kutike lellay. Huunde nden ko non wayi. Ɗan ɗo ndiyan, inde waawi yonande en ka juulirde ɗo en fof. Si mo ɓe inni alaa yarde, lutti ka. Gonɗo si gooto fof inni, "Non, mi alaa yarde. Mi alaa yarde, mi alaa yarde." Fof inni alaa yarde. Ɗa lutta ka, ɗa luttata. Kono si fof inni yara, est-ce que ɗa yonay? A ko ɗo sahaabaaɓe ɓurnooɓe ɗuuɗde ɓen, kamɓe jawdi ndin, ɓe pottitii few. Ɓe heɓi ndi, ɓe pottitii ndi. Ɓe inni jooni yo ndi yaaru nokku goo, ndi yaari toon, ndi nafiri toon. Kono kamɓe on, ɓe inni jooni kamɓe ɓe pottitike. Ko pottitagol jawdi ndin waɗata haa ndi ɗuuɗa. Ko kutagol jawdi ndin waɗata haa ndi lella. Ɓayri noon hari ɓee ɗo, Seydina Omar kañum pottitike jawdi ndin, ko ɗum waɗi yiɗo, "Ah, ɓoode hay lanɗo on memaali, min kadi mi alaa memude. Lanɗo on memaali, min kadi mi alaa memude." Ɓayri tun kaari wi'i memata, min kadi mi alaa memude. Ko kaari faalaa kon aljanna, min kadi ko ɗum mi faalaa. Hannde kadi jama woni foolotirgol fii ruuɗagol terto jawle aduna. Kono fof wa'aano noon kadi sahaabaaɓe ko kamɓe, ɓe tawno ɓe waata kamɓe ɓe mooɓi. Ɓe mooɓi. No jeyaa ɓe mooɓunooɓe, ɗon anndi en janngi, kono ɓe mooɓunooɓe kamɓe kadi ɓe ƴettuno fof fayda ɓe saakiti. Ari haa ɗuuɗi, ɓe henni kadi ɓe naɓi fof, ɓe saakiti fof. Aray, ko ɗo wonɗen daraade hannde. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suraqatu o feƴƴin fi khilafati Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Feno feƴƴinta, hari o heɓi duuɓi seeɗa, ɓe wi hari o fawi duuɓi 80. Suraqatu ibn Malik. Wa alaikum assalam. Goɗɗo no landi lan ɗo, goɗɗo no landi to. Joni waɗi on, no? O fewjali, o diisi. Ko suddiɗo heɓa tawi wona e dewgal. Kono o ne'ama nedi moƴƴiri, goɗɗo yalti fi makko. Haray ko musidɓe nene makko ɓen okkitirta mo. Debbo waliyu makko on, si tawi himo mari ko e dewgal o jibina, ko ben makko e musidal ben makko ngol, gorol ngol. Si tawi non wona dewgal o jibina e muɗum, haray o ala gorol, ko deyol o mari. Haray ko soro makko ka nene, si ɓen no wuuri, si ɓen non ala bandiraɓe nene makko ɓen, kawraɓe makko ɓen, ko ɓen non okkitirta mo. Joni non ɓe hana yeddotirde, si tawi ko modibbo nene makko on ne'i mo, ha o hewti ɗo, ko gonga himo mari konngol e hoore makko ka needi, kono mala konngol e makko ka sariya. Joni non yo jaɓu, ɓe fottana. Joni kanko kala ko waɗete dépense ma e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, ko kanko ne'i o waɗa e fuu, ella o ala. Kono ingol joni konngol ngol o okki yo iwru ka neniraɓe kañum jiwo on. Alay ko ɗum ɗon sariya o wi'i. Ittata noon moƴƴere nde o waɗi nden gila o ne'i mo ko paykun ha o hewti fewndo ɗo. Ittata kadi moƴƴere kala ko waɗanoyimo gila ɗo ha ñande Allah on e hoddiri yo ɓe waynodir. Haray moƴƴere kanko ko baraji o woni. Kanko tigi tigi fayda ko sadaka o waɗi fi ne'ugol ngol, wona jeyal. E ko waɗi ɗon ngon ko sadaka o wardi, wona jeyal. Haray ko ɗum woni toon. Jarraboyeji ɗin ka l'islam ko tubna ala satr. Yani jarraboye si waɗi ka l'islam, tawi ɗum feeñano law, feeno waɗi ɗon, ko surdugol ngol sari o landi. Tentini fi ko wiyete ko mas'alatu zina. Mas'alatu zina fayda laawol ala ko goɗɗo wawata tabintinirde wondema waɗi. Ko waɗɗon ɗum si qiritike. Kono wawata, sari si Islam no sattini fi mum ɓuri piiji luttuɗi ɗin fof. Ko ɓe seede ɓe nayo. Ɓe ɓe tawa ka woni wadde ɗon tigi. Eh? Ɓe ɓe yi awra gorko on ka nder awra suddi ɗon. Andi ɗum wata wonde. Yani, wata wonde, bi maana sattingol sariya on ko fii wata jama on wonu jama tigi tigi, hannde kadi hulata, hersata, piiji ɗi fof waɗete mo ɓe hara hula hersa ana hay huunde. Ko taw hara jama on sutura no woodi. Goɗɗo hersay waɗugol ɗum e hakkunde jama. Jama kadi hersay yi'ude sifa ɗum ɗon. Hara sifa ɗum ɗo wata wonde e nder leydi, wata wonde e nder hoɗo, wata wonde e nder saare. Jooni noon si woɗi haa ɓiɗɗo heɓike e nder muɗum, o heɓi needi moƴƴiri, honno ɓe tala yo ɓe surdu ɗon, ɓe okkitira mo, jikku makko on ɗon waɗay haa kanko o tabitoya, o ɗum. Bi maana kanko on o tawaaka. Ko bonɓe ɗiɗo woni sabu, kono kanko o jeyaaka. O tawaaka e waɗɗo bone on. Woni, tele makko almamaaku ɓay ɗum ɗon no yewta, ko nokku ka on tigi yamirta haɗa. E hinno noon mo alaa baaba tigi tigi haray no yawa, ɗon wata o waɗi imaamu raatibu e juulirde, wata o yamiroy ɗon, woɓɓe inna, "Ah, mo ndi mo ɗon yanni ɗaani ko huunde kaari woni bamma." Hannde kadi haray ko mansibu imaama on woni hoyde. Kono si o julni waktu no selli, problème alaa. Kono waɗugol mo imaamu hara o yamira o haɗa ka juulirde, woɓɓe no anndi ko noon wawno ɓe yawoto mo. Ñande goo ɓe salanto mo sabu ɗum ɗon, hannde kadi hara imaamu on alaa teddungal e nokkuure nden. Donc haray, amma noon si tawi goɗɗo, on no wiyde lan, o yehi, o yiidi e sonnaajo. On sonnaajo ɗon tawi, on sonnaajo ɗon, on gorko yiidi e sonnaajo. O heɓinii mo. O yaha o inna min ko min heɓini kaari. O ƴetta ɓiɗɗo on adda ka galle makko, o ne'a ɗon, o ne'ida mo e ɓiɓɓe makko ɓen si mo mari ɓiɓɓe. Ma no woniri wo, sariya Lislaam on jaɓataa ɗum ɗon. Sariya Lislaam on jaɓataa wondema e goɗɗo ne'u ɓiɗɗo mo o heɓini debbo janano. Lislaam on tawaaka yiidigal maɓɓe ngal, Islaam on tawataake kala ko hikki ɗo yeeso. Ma ɗum Islaam on tawaaka yiidigal maɓɓe ngal, Islaam on tawaaka jeyal yo jeyu ɓiɗɗo on. Si Islaam on tawaaka yo jeyu, Islaam on tawataake yo ne'u. Islaam on tawaaka yo ne'u, tawataake yo fewju fii makko. Masalan, o resana mo, o waɗana mo piiji ɗum. Oo ɗo on ko konti, wonaa ɓiɗɗo makko few, ko janano. Haray kadi ko qirritagol wondema jooni goɗɗo no waawi waɗde bone, o tabita e hoore bone makko on, o fewja e hoore bone makko on. Islaam on jaɓataa ɗum ɗon. Ɓayru tun Islaam on tawanooka fee no ɓe yiidata. Islaam on jaɓataa kala ko hikki ɗon haa lanna. E ko ɗum ɗon woni ton. Jooni haray yaafo ɗon, ɓe ɗo mari ɗo on konngol raɓɓiɗungol, ɗulle ko yowondiri e fii ɓe musiɓɓe men ley ɗo, Kaporo Raay ɗo. Ɗon anndi ɓe heɓi o sonja ɗo. Sonja ɓura yo neɗɗo ronko ka waala. O haray noon julɗo, ko yurmin musiɗɗo mum julɗo. Haray enen julɓe luttuɓe ɓen fuu, mo bee men no haani wallitorde no waawiri non. Haray min yewti telemma ka dental meɗen ga, ka organisation Imam Malik. Miɗen tori julɓe kala marɓe cuuɗi ka seraaji, tawi no waawi luɓude, tanƴini ɓe waaway faamondirde, ɓe luɓa ɓe kene. Haray miɗen tori yo ɓe waɗan ɓe ɗum. Si tawi le ɓe huli, wata ɓen haloroy ma sattin yaltoygol ngol, haray dental Imam Malik ngal no waawi wonde hakkunde maɓɓe, kaydiiji waɗe, kamɓe ɓe ƴetta garanti fii muɗum. Ɗimmum ɗon, si tawi woodi kadi marɓe cuuɗi ɓe waawi luwinde, hara prix on no hoyi, ɗuytana ɓeya seeɗa, ɓayri ko tampuɓe, wallitooɓe. Haray ɗum kadi organisation Imam Malik on no tori ɗum, kadi ko ɓe prêt fii wongol hakkunde maɓɓe, fii no faamondire kala ko kaydiiji ko waɗete fii muɗum. Si ɗum feƴƴii fayɓe raɗaaɓe ɓen, tawi alaa janngude, jooni ɓe alaa janngude. Hay si lekkolji ɗin liɓaaka, kono si mawɗo ma alaa ɗon, alaa ka jannga. Ay, on tigi yaada e ɓeynguure mum nden. Ka ɓe yaari wo, ka ɓe yaari. Haray ɗen tora wallitagol ɓe fayɓe ɗo, no ɓe naatira e lekkolji wonɗi ton ɗin. Haray ɗen jeeji marɓe lekkolji ton, no ɓe wallitoro ɓe, ɓe naata ka classe ka ɓe wonnoo ɗon. Si tawi woodi ko wallindirte kadi e nder muɗum fii freeji ɗin, haray, jama on no tora ballal fii muɗum. Si ɗum ɗon feƴƴi, hannde kadi mooɓindirgol kaalisi ber wo ko Allah newni fii yo en waɗu ɗum ɗo wallitoɗen ɓe. Haray kadi dambugal ngal no udditana wonɗo o wonɗo. E miɗo wi'i, ber ko heƴata kon ka juulirdaaji, yo waɗe ka juulirdaaji, mooɓindire, on tuma en yiitidoye, hawtindiren, hewtinen hewtinteeɓe ɓen. Si tawii kadi waawaali wonde ka juulirdaaji ɗo, haray honno e nder lan mo bee no waawi yiidude e membre ɓe ɓen ka organisation Imam Malik, na association ji men ɗin wonɗi ɗo ɗin, hewtinaɓe ko ɓen ko hewtino, inchallah, mooɓindiroyte, en fof waɗen programme no hewtira ɓe, hara hoore jama o no humpiti ber ko heɓi kon e no sendira non, inchallah. Hara jama o no tora ballal, en alaa ɗuɗɗinde hadiise on, fen ɗo tigi mo bee no anndi, an, si goɗɗo ittaniima sifa nde annde ɗo, haa ka weltotoɗaa ɗon, anndu haa ka o welo welo haali ɗon, ko non on tigi woni heɓirde baraaji ɗin. Jooni non an, gootum e piiji ɗiɗi, imma wona ittanaaɗo annde, weltiɗaa, ma wona ittanɗo goɗɗo annde, kan kadi o welti, hare fof mum a faɗaali. Yo Allah newnan en, waɗen ko moƴƴi e nder muɗum. On jaaraama. Assalamu aleykum. Meɗen lansi kadi compte ka organisation Imam Malik, compte bancaire ka Banque Islamique de Guinée. On no wiyete lan, ɗon kadi waawɗo wersoyde ɗo won waawi wersoyde. Haray ɓeya ɓe hollay ka réseau ji kadi. So yiidi e ɓeya ka Imam Malik ɗo, ɓe fof ɓe jonna, ɓe imamuɓe ɗo kadi fof no humpiti programme on ɗo. Woɓɓe kadi no toon haray ɓe faala wallirde hara ko compte Orange Money, walla musidɓe ɓen gaɗa ɓe toon. Kamɓe kadi haray ɓe faala wallitaade, so tawi numéro téléphone no woodi mo ɓe jonnete, hara ɓe waaway. E fii Orange Money on, no haa ton jini e programme ko wi'etee kon juridique. A waawataa tun yaade Orange Money, naɓaa ɗo mbuuɗi fii programme, sina hara a yiidu e huissier jo, e ɓe uddita compte on fii ɗum ɗon tun. Hara ko ɗum ɗon tun waɗante. Kono mi inni hewtaali tun tawa eɗen ndaara mbele ko waawata hewde ɗo kon. On tuma rewde ɗumaaji men ɗin. Ñande tawi en waaway jonnoyde ɗum ɗo wo kadi en waɗoya. Assalamu aleykum. Jooni ka, jama o ɓe lannda naɓana. Waawata winndude. Numéro compte on no ɗo. Numéro compte on ka Banque Islamique. Faalaaɗo ƴettude o ko 20 672 251 0117. 0117. Fillito. 20 672 251 0117. Numéro compte on ni ka Banque Islamique. Assalamu aleykum. Ɓe gaɗa tuusi ɓe faala walla ɓe contactata ga. Ɓe waawi lan contactude. Awa. Jonna numéro mum. Miɗo waawi jonde numéro, awa. Amen. Ok. Ɓe ka, wonɓe ka extérieur, si ɓe faala information, ɓe waawi noddude ka numéro an ɗo, 622 90 60 07. Ɓe waawi noddude ka numéro Oustaz Hafiz Sow, 622 34 23 78. Wiimi ɓe waawi noddude 622 90 60 07. Kala information ɓe waawi noddude ɗon ɓe lanndo. Si ɓe henndaaki o numéro ɗo, yo ɓe noddu 622 34 23 78. Jonnay ka téléphone. Ka téléphone. Naɓanoma.